Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen kollire no foɗirte. On ji ɗum ɗo ko alif, ɗum ɗo ko alif jowiɗo, ɗum ɗo ko alif taƴƴo. On ji ɗum wiyete alifaji na jide. Joni noon ɗum ɗo wiyete juburiya, ɗum ɗo wiyete ko yanara. Ay waɗani ɗum ɗo wiyete ko yurit gasi. ɗum ɗo wiyete ko wow, ɗum ɗo wiyete ko wow taƴƴo. Wona jiide ɗone ha joni ko juburiya yanara. Kono noon alif jowiɗo fawo e dow hen, ɗone alif jowiɗo fawo hen ko ni foti. Polle ma ko ɗo andorto ko wiyete polle. Ngaren kolliren mana o. Pottal dow ngalɗo sene fooɗa ma woni alif woni yeeso muɗum, walla alif jowiɗo woni yeeso muɗum, walla alif taƴƴo woni yeeso muɗum. Taw noon kowal e sidda ngala yeeso muɗum. So kowal e sidda ene yeeso mum haytat fodde. Portal lesne so ene fooɗa ma yi yeeso muɗum juburiya, walla jiya yeeso mum yanara, walla jiya yeeso mum jurit, wona ene fooɗa. Kono sa yi yeeso mum kowal walla sidda, andu poggal ngal hayti yaltude bohol. Masgal tural foɗirte ko wow walla wow taƴƴo, o tawi noon yeeso muɗum ala kowal ala sidda. Paami moƴƴi de. Ngel ɗo toɓɓel ko masgel, kangel noon koso toɓɓi tan alif jowiɗo wona dow muɗum. Koye wiide wata walle, agne, wadduhe, muuse, ayse, ɗen geɗe baɗe noon. Ngel ɗo toɓɓel ko masgal. Juburiya foɗirte walla yanara waɗa alif jowiɗo dow muɗum. On jiide masɗe polle ko ni poti. Mbaɗen yeru muɗum. Mbaɗen yeru muɗum. Ƴetten oɗo, ƴetten ba o. Ay ba o moni. One ko ba woni ɗo. One ko ba woni ɗo. One ko ba woni ɗo. On jiide peskede toɓɓere nde waɗi wiya ba. Toɓɓere nde waɗi wiya ba. Toɓɓere nde waɗi wiya ba. Ay wiya ba. Joni noon
seɗen pooɗa no mbatten ha pooɗen mbaɗen daani henne ay ɗo ko ba wonno seɗen pooɗa yaatow en jii gootele ɗo wona yeeso muɗum wadde ƴetten allifo taƴƴo o mbaɗen moɗo wadde mbawi fodde mbiyen baa teskede en jangino alkulal ngal ɗo wonno ba ko a goto jangunoɗa wiya ba nani wadde oɗo allif taƴƴo kanko waɗi ha fooɗi anne ɓeydaga a goto mbawa fodde anne mbiyaga baa ay ɗo ko baa gaane ko baa ay ayde ɗo ko bi fooɗani ay ɗo ko bi fooɗani ay fooɗani josinen pooɗo noon yaatow eɗen jiya yeeso to ɗum ɗo henne ma woni jubriya wona yeeso muɗum walla yanar yorit jonon ɗo noon ko sara woni gacceten ko yanar ay biyen bi o woni bi o fooɗimo anne ɓeyda ɗo gotel mbawa fodde ay a fooɗi mbiɗa ko bi teskede a waɗi iwɗiɗi ay wadde o wonno bi yanaro bat ɓeyɗa hen o ɗum saabi mbawɗa fodde ɗone ko bu fooɗani wasana fooɗa ay soko jiya goto e ɓeeɗo ma woni wow walla wow taƴƴo taw noon sidde kowal ala yeeso muɗum wadde ɗo henne ƴetten wow taƴƴo mbaɗen hen mbiyen buu teskede wonno tan ko bu fooɗano ko ndi wonno bu woni goto o wadde wow taƴƴo o jeyi oɗo ay hoti boo o jiide ɗone toɓɓel ngel ɗo ko masgal woni be waɗtene fooɗa ƴettu yanara mbaɗa yeeso makko allif joyi ɗum e dow muɗum ɗo woni pamirta ko wiyete poolle min garoyi hen ɗum ɗo ko alluwal tan teskuye ma wona hen mbawa dañde ɗo ɓaggiɗa ɗo ɓaariɗa ɗo tiiɗi sen garoyi hen to on ganata portal dow foɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo tawi sidde kowal ala yeeso muɗum portal less foɗirte ko juburiya walla yanara walla yorit tawi sidde walla kowal ala yeeso muɗum tural foɗirte ko wow walla wow taƴƴo tawi sidde walla kowal ala yeeso muɗum toɓɓel ngel foɗirte ko juburiya allif jowiɗo dow muɗum walla yanara dow muɗum ɗo masɗe poolle kaaɗi kala alluwal on kollama hen ekko muɗum seɗen janguya han kadi en tampata en ganata ƴetton alluje ɗe oɗon teskoɗe no wiya no wiira haqqillaji mon tombo hen ko arito ko seɗen masa tan o jeeɗi yawata mon to ɗum no waɗi ekko mon nanɗon ƴeewon masɗe mon nanɗon on kollama portal dow portal less tural kowal on kollama kadi ɗiɗi gasi on kollama poolle ni foti ko jangate fof ko ni foti e banggue masɗe ɗo tan ɗiggata on certi e masɗe ko masa fof en janggat ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañi ɗon jangon ɗigga on koola e koye mon ƴeewon camorɗo on ɗakkoɗon sara makko o holla on ha jiitan lawol
ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yayali kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin an jiɗɗo jokkodirde e men noon to banggue jangde ar wat 00 221 78 475 05 17 oɗo woni mo keɓirta kam WhatsApp. wo amma numéro goɗɗo o bonani pannoɗo 00 221 77 906 14 81 o bonani ko WhatsApp makko o waɗi caɗele ɗe o dumunna ko WhatsApp makko o waɗi caɗele o dumunna kono piis o bonani ene nodde piis o bonani omo nodda o nodde wo amma banggue WhatsApp noon ko mbatta ko 00 221 78 475 05 17 o keɓirta kam banggue WhatsApp ngara kaala saggede ma walla ngara ka jiɗɗon nadde e ɗuɗal he ngara kalanɗa sarɗeji naata kadi mbaɗon hen balle moɗon mbaso wi to jarama jokke golle mi beltima ene weeli kono noon weeli ko jingonon golle ɗe mbaɗon hen balle moɗon oɗon balla oɗon jinga oɗon nelda oɗon gandi numéro o mbaɗe hen yetto hay somin gandama Allah ne anduma hay somin jiyanima Allah ne yiima wattan jahajuma wattan lomboy tan jahajuma hay somin jiyanima Allah jiyowo ne yiima hay somin jiyanima Allah jiyowo yiima Allah yomma a walli jangde a walli janginoɓe a walli jangde a walli janginoɓe wadde ɗum ɗon woni jooɓari mon e haqqillaji mon wona hen mbaɗe hen balle mon kon jangoɓe jango alarba mbaɗe hen koto ngame koto kerse koto mbi hami yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren yo Allah hon gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yayali kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.